golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gondeten golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gondeten sayamen fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men fulɓe TV wari to men fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men fulɓe TV wari to men fulɓe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men fulɓe TV wari to men golle fulɓe TV teddinoyi finatawa men golle fulɓe TV laatake golle musidɓe min andintinan ko fulɓe TV wonɗon darude no mi wolirani on noon miɗen yaadi hen e tabital Fulago fina tawa maɓɓe 2026 mi waɗe wadde base e Mansa Diane ɗo jokkelan tum mi yewtida e o bandirawo amen ɗo iwruɗo Ghana musidɗo hono wiyeteɗa? Inde am Sauda Ibrahim wiyetemi. I'm from Ghana. Sauda Ibrahim Bari. to de ala Bari. bari ha baton heewa ayi yedde bari jon ha Ghana saɗima ko toli Mi yetti on sanne mi yetti fulɓe Gambia. Masha Allah mi wari mi weltoke Gambia sanne because mi yi on fu on gotum non nangodiri no jiɗodiri Pulaku no weli ɗo sanne. Mi yetti on sanne. hari ari Gambia ɗo? Mi waray Gambia ɗo but this is my first time wara Gambia ɗo amma first time o wanaka wait fu no mi warani. Yeah. joni onon tabital Fulago Ghana ton ko honno wonɗo yarude golle ɗen? Wallahi alhamdulillah tabita Pulaku Ghana minen ndir no min celli min cengoniri fa woɗɗi ton no min gonni hunduko woto no min gaɗa programme ni handiri wallahi machallah no wonɗon fa woɗi. fina tawa minen humpa yahugol Ghana minen mide on min tawa fina tawa mon on waɗa hitande ɓe ka duuɓi ɗiɗi ka on waɗata sifa ko Gambie waɗata ɗo? No min gaɗa 2026 o tawani min gaɗay sona no min gaɗa every year fu no min gaɗa no min kolla koca no min gaɗa hunde fulay ko hani Pulaku waɗa e tabita Pulaku fu no min gaɗa amma to Allah jaɓi 2027 machallah min gaɗa on vite inchallah. ara meɗen heeɗi on ko ɗum yewtata Fulago sabu enen Fulago caɗele ɗen di heewi? wallahi ko yewtanmi e Pulaku woni Pulaku meɗen en jangina ɓiɓɓe meɗen fa wooɗa ekkitenɓe golle fa wooɗa nangodireten bañodirin nangodiren fa wooɗa nangen Pulaku kol Pulaku no weli sanne to a anda woni anda amma Pulaku no weli because wala tribe mo jata a anda on jomu ñande jiiɗa ɗon baylo hano no andodiri se Pulaku woni on paami e sa Pulaku no weliri ni en nangontiren jurmodiren fa hande himɓe meɗen wonɓe ladde no jogi ne'iɓe ko handa waɗa to ɓe waɗa. eyyi Fulago no weli ɗo ya andude Fulago no weli joni leƴƴi goɗɗi ɗin ko ɓatumɓe dogatumɓe resa fulɓe ɓen saabu ɓe faala lasili pullo. wallahi gonga Ghana du different tribe no dewlami sanne min dewlami na andi pullo kay wala mo yiɗa pullo e sa ɗo Gambia ɗo hano haaɓe moɗon dewlilta anon fulɓe non minen do Ghana amen haaɓe amen dewlilta amen no gonga ko wiyete kon haysa resama accu ɓiɓɓe ma nana Pular? wallahi fay iri daban dewlima fulfulde nde ka acca ɓiɓɓe ma nana sanne to bammu haaldi ɗon haaɓere muɗum ma leñol ngo haaldete muɗum an debbo on laydiɗo pullo on kay ta fijir ɓikkoye maɗa accu koye nana fulfulde. jarama mi weltanike ma Bari ha baton heewa min nenan ko Bari yettete min noon ko Diallo mi yetta kono machallah fof ko gotum e menen famille iwdi no iwri ha Guinée aɗa jooɗi Gambie min woni Gambien ɓe andi pullo kat to yahat tan hono waynodirta e darayɓe ma ɓen? ok mi dari ɗo dalde Pulaku tabital Ghana mi jawta himɓe Gambia mi jawta présidente Gambia rewtuɓe muɗum fu e waruɓe biko wala leñol o waray woɗi wala e jendi ndi waray mi jawti mo fu mi ƴamani ɗum mi yetti on du e teddagal ko kokkuɗon kam jaɓuɗon kam fa woɗigol enta mi daro ɗo mi jawta présidente tabita Pulaku Ghana amin nomi jawta mo fu nangondiren tabita Pulaku Ghana acce kiren tabita Pulaku Gambia machallah tabita Ghana yimɓe jelo ari
min tan wari min tan ƴuwi gana wari ayyo min tan ɓe nili wara inchallah machallah jarama Boy nani mi yetti sanne fof man golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV